Rendam debbo e gorko suka e mawɗo mi yetti on moni kala inde mun e yettude mun. O ko musidɗo mon beeteɗo Djiby Mamadou Ba. Gonmi koye namnade e yidde wiide gañam gaño yo foftu yo gaño foftin terɗe mun deñña hakkille mun ɓumna ɓernde mun haaside anda haɓata koye Allah. Ko ɗum saabi mi wiya holko holimin holko mbimi walla holko mbammi mbele ni wonko gonmi ma walla wonko dañmi holko jiiruɗami walla holko naruɗami walla holko tinɗa mbele ko timoɓe ma fiyoɓe ceede walla diidoɓe e leydi walla waɗoɓe kore walla ala ko fonnoɓe leɗɗe holko ɓe kalanma ha saka ene bonna gurdam ma bonna jawdi ma ngabba e tule telloɗa e ceele naata e lugge muta e maaje sabam haaside miɗe namnoma holimin walla holko gommi mi namnoma holimin saka eɓe liggomi holi ko mbimi ha oɗon kaɓomi holi ko gonmi ha ko oɗon paddomi oɗon jiɗa faddade peeje walla fodore ummade Allah feede am min Allah ko woni mo cennumi ala mi andano wonko gonmi mi tinano wonko kemmi mi famano wonko gonmi mi famano won gaño mo gondumi mi famano mbeɗe wanno neɗɗo fof way kono mbami moni fof mbiɗa yiɗani ɗum jam cikkanno e moni fof ko non waye am ko ɗum saabi mi jalana moni kala mi fijana moni kala mi yewtida e moni kala mi ñaguno ɗum Allah jam e kisal e dañale daɗal beele wonde pandal gurdam meɗe jala meɗe e nder mabɓe meɗe jala daka kamɓe ɓe goni koye fewjande mi eɓe jala e seram daka ɓe goni koye asde ɗaɗam meɗe ɓaɗoɓe kamɓe ɓe goɗɗitomi min mi famani hen saaji ɓe nela woɓɓe wonde yo ɓattomi ɓe ceerani e nelde hay rewɓe yo takkomi mi yakaronoki wonde kamɓe ɓe gonno koye telɓinde gurdamam cikkannomi jammo jiɗannomi ɓe o ko on woni jammo ɓe jiɗanimi mi meeɗano yakorade ko ni ɓe jiɗi telɓinirde gurdamam mi sikkano eɓe kaɓomi ha hare nde ene yettoɗo